musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukkaɓe Afrique so daneri foltima ɓaleri boɗalirmede fere feeña windere feeñjay ɓatake bindaɗo amde 26 yarkoma hitande ujunnaje 20 ɓatake men boɗalirmede hande ene yilloyo ha to ɓundu sara Goudiri taw kadi ko wuuro wiyetego Sinthiou Mbaylaji eɗen tawya toon goto e sukaɓe fulɓe taw ko dariɗo darde fayodinde e nder heblo sukaɓe Afrique ko nonne kadi e nder weltare ɓiɓɓe fulɓe woni ayawo weltare TV. joom humpito no fewi ko fate banggue karallagal jamɗe taw kadi ko janggude oɗon fannu ha heeɓi en seedan fagal muɗum kono sikki ala ma en bismomo ngan saga mbawon andude ko holi oɗo henna ɓattaki buuɗal yurmede feri feeña windere naftaren ɗo eɗen gooɓa ɗo bongal subaka kono kadi sikki ala Oumar Aykon Dia ɓiɓɓe fulɓe hettiyankoɓe ayawo weltare TV kala ene kettima ko jogorɗa jubbande en hen calmina bandiraɓe innitoɗa haade amen arde e jewte men kono kadi to karallagal to ko musidɗo men Saydou Abouba dande hoddudu hoɗa ñuuña ñaña weltina fittandu ɗo hoɗata tufde yonti yonta ummo huccena golle ala no mbatten so wona kettoɗen koɗo meɗen. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jaam Allah waale meɗen hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma kam e yeeɓiyankoɓe weltare TV toon to ayawo meɗen YouTube. En calmini en juurima dendagal windere nde kala en gardi salminandu hono guiɗo men sehil meɗen Sar Abdoullahi Sar katante leñol jaydiyanke meɗen Ngana. Mi salminima mi juurimama kadi mi salmitimama mi juurimama mbiɗa wiya moƴƴere gueno e maɗa ko noon tigui ko musidɗo mon guiɗo mon sehil moɗon almudo moɗon Oumar Aykon Dia haaldata e moɗon ɗo henna. Oumar Aykon Dia jeeya ko diwan ɓundu nokku wuuro ene wiya Sinthiou Mbaylaji ganduɗa hoore ma ko sere Goudiri walla kadi mbiyan sere Sinthiou Demba sere Gurel Baydi takko ko fate gure taaride guila e gueloɗen ha e Sinthiou Mamma Siré en foof kadi koreji meɗen ene toon e ɗum noon eɗen wawa won heɗotoɓe anda ode ko miñi amen walla ode ko ɓinguel amen walla ode ko mawni amen walla o ko kaawi amen won hen mbi ode ko baabi amen e ɗum noon Seydi Sarr moƴƴere Allah e maɗa o ko Oumar Aykon Dia soudeur professionnel gandanɗa hoorema jaaruɗo banggue meccal soudeur électrique. ɗum noon mi salminima mi juurima moƴƴere Allah e ma. Oumar Aykon Dia soudeur professionnel kumpitiɗo gollal muɗum namdal men gadingal faade e maɗa min jeeɗanude so tawi nde janggata meccal nde ko suudoragal tan jangguɗa walla ala a janggui hen mecce goɗɗe. eyyi Seydi Sara moƴƴere Allah e maɗa machallah e ngal ɗo namdal batgal fayida en janggui métier ji kewɗi ko wayno électricien ko wayno plombier ko wayno maçon e métier ji goɗɗi e goɗɗi ko wayno menuisier aluminium ko wayno menuisier bois foof en mbaɗi alhamdulillah
kono ngal ɗo meccal suudir ene jeeya e meccal ngal ɓurɗen yidde, meccal ngal ɓurɗen horsinde, meccal kadi ngal ɓurɗen janngude, kadi ngal kontinɗen e janngude ha etten ma oɗo sahaa hannde. Sabu alhamdulillah en mbaɗi hen 22 ans de carrière, duuɓi nogas e ɗiɗi eɗen bitte meccal ngal, eɗen jannga ngal, eɗen kirjina ngal, eɗen ndewe maggal kala e saaha. wonno ko meccal en mbawi ɓurgal wadde fayida e dendagal mecce aduna Allah foof. ɗum ko tubakol mbaddi hen d' accord, saabu ko meccal jaadugal e jamanu, baylotogal kala e saaha. saabu kala nde ngal wayi weeli ko taw aɗa yaade e maggal, baylotoɗa e maggal. saabu sen ƴeewi duuɓi cakkitiɗi ngal waɗano ni développé, matériel mo ngal jogui hande o ngal alano ɗum, doole ɗe ngal jogui hande ngal, ɗen doole meccal ngal alano ɗumen nam. donc ko meccal ngal ganduɗa hoorema jaadowal kadi e jamanu. alhamdulillahi rabbil alamina, yidde men e meccal ngal waɗi en hande yaade ha dañƴen diplôme aji meɗen seedan faagal ngal gandanɗa hoorema, yidde hollidde wonde bandiraɓe meccal ngal ko jaadugal jamanu. hande sen ƴeewi mecce adunaɗe ɗe foof ala meccal ngal dokketoɗa seedan faagal ɗon e duuɓi, walla seedan faagal ngal jogo délai, oɗo délai so yonti seedan faagal ngal natti nafdam haydara ko ma mbattoyo stage goɗɗo, wadde firti ko meccal jaadugal e cellal maɗa, jaadugal kadi e haqqilantagal maɗa, jaadugal kadi e ƴoyre maɗa, kala hen ko ngakki seeɗa an meccal ngal natti nafdama ko ngal nafanma ko. e wadde wona meccal ngal ganduɗa hoore ma aɗa hokke seedan faagal tan, aɗa jogo seedan faagal maɗa duuɓi e kitale, walla mbiyambo ji seedan fagalam tan engadi ligga ɗum salma ala. ngal ɗo ko duuɓi tati kala aɗa wawi wiide ka duttittoɗo ha hoore, aɗa wattoya, aɗa raftoya kadi to ndewnoɗa ɗo. alhamdulillahi rabbil alamina, enen duuɓi mbaɗɗi hen ɗi foof alhamdulillahi rabbil alamina, ha joni eɗen keeɓa seedan faagal hollidde wonde ko mbaɗeten ko eɗen mbawi ɗum, kadi ko jannguɗen ko kadi ha joni kadi eɗen moftidema hoore en jejjitani. ha hande aɗa jangga aɗa heeɓa seedan faagal maɗa, ko hunde wande fayida. ko ɗo calminɗen dendagal ɓundunkoɓe kala e dow indema, e dow inde gardiɗo feddeɓe sukkaɓe Afrique woni ceerno Habous Diallo. ceerno Moulay Kone Dia, a haali ɗo hen a heeɓi seedan faaguji jonɗi tene kadi seedan faagal keɓɗa ko seedan faagal timmugal ngarɗugal, bettegal seedan faagal angal rokkuma an wawde uddidde entreprise ha mbatta heblude hen walla ala. eyyi Seydi Sara, moƴƴere Allah e maɗa, ya wurko juute ngal ɗo namdal badgal fayida. amin ya rabbi. ma en cufta arde e maggal, saabu alhamdulillahi rabbil alamina, te Allah rokki en fartaŋe janngude meccal ngal ha Allah yettini en woni e niveau. Allah rokki en kadi dañde seedan faagal tigui rigui, en mbawi meccal ngal. sa dañi seedan faagal ngal aɗa hokke 2 options, woni laabi ɗiɗi ngol beeleɗa hen foof ndewa. laawol gadanol ngol ko hokkede yamirore wonde kala ne jiɗɗa udditoyde entreprise, aɗa wawi uddidde entreprise o e dow seedan faagal ngal, saabu a holliri wonde ko wone meccal he ko foof a andi ɗum, a wawi ɗum, a holliɓe wonde ko wone meccal ngol foof kadi a janggui ɗum, kadi a waɗi ɗumen nam. ɗum noon ɓe dokkuma ndeɗon yamirore ya waɗ ɗumen nam. sa yiiɗi option ɗiɗaɓo woni lawol ɗiɗaɓol ngol, nde beeleɗa foof aɗa wawi udditoyde école, woni centre de formation, janguinde hen sukaɓe ɓe beeleɗa kala. aɗa hokka oɗon autorisation saabu aɗa wawi janguinde, saabu a janggui a wawi kadi a andi. donc ko oɗon seeranɓe ɓe kadi mbi to Allah subhanahu wa taala wi sa andi andin. e ɗum noon enen en ƴetti ɗiɗon option ngaji ɗiɗi foof. option entreprise alhamdulillahi rabbil alamina, en ƴetti oɗon option, en dewi ɗum kadi ha Allah waɗi ɗumen nam wonto tolni hande e nokku. en dañi entreprise meɗen, entreprise o no woodi, omo wuuri. entreprise o wiyete ko Bolumbal fabrication menuiserie et industriel.
so tawi hande en mbi enen ke nder fulɓe jibina ɗen koye nder fulɓe jeeyeɗen koye nder ɓundu Kumba Bannado Boubou Malick Sy piɗɗen ha Allah waɗi haqqilantagal moƴƴal e nder haqqillaji meɗen wadde en jaltinta hande pulago e nder koye meɗen waɗi en ƴettude seeɗa e inde fulɓe mbaɗɗen ɗum e nder inde entreprise mo ganduɗa hoorema en wawi wiyede ko goto entreprise aji hande memɗo seeɗa e inde fulɓe saabu so en mbi bolumbal eɗen gandi ko gotiri en diwri meɗen ɗum noon ko ɗum woni ko guinnirɗen entreprise o sen mbi fabrication ko fabrique de fewnude dendagal ko jiɗɗen fewnude kala ko fati e métier sen mbi kadi menuiserie eɗen gandi métier ne kewi ɗi ganduɗa hoorema biyetede menuisier te ɗeɗon métier kala aɗa jangge kadi tigui rigui aɗa liggue e nder entreprise o mo ganduɗa hoorema biyeteɗo bolumbal fabrication menuiserie et industrie sen mbi industriel eɗen gandi ko banggue domaine mo jaruɗen o woni meccal ngal mbaɗetengal saabu so tawi en mbi soudeur ne heewi façon-ngaji kono sen mbi industriel yaari hankkadi to banggue katantagal banggue tigui rigui haqqilantagal tubakoɓe hankkadi wonti industrie donc ko toon ɓurɗen yarude woni oɗon fannu mo kaleten woni arc argon chimie automatique mig e kañƴi e wondude e magga donc ɗum ɗon foof koye façon-ngaji soudure ɗi ganduɗa hoorema nene nder entreprise o ene waɗi kadi centre de formation woni deuxiéme option en ƴetti ɗum centre de formation kadi nene nder entreprise o wonande kala jiɗɗo janngude meccal ɗum foof kadi ene nder entreprise o ɗum foof kadi ma en garoy hen yeeso inchallah ko yiɗi jabade namdal ngal en mbaɗi exécuté ɗeɗo gueɗe ɗiɗi foof nene nder entreprise o wadde wona atelier joguiɗen ko entreprise alhamdulillah entreprise alhamdulillah bolumbal fabrication ko menuiserie ko hunde wande fayida no fewi inde pulaar jillodiri e inde anglais nde tawno ko hunde yuɓɓude no fewi ceerno Malay Kon Dia a haaliɗo hen heblude sukaɓe ha mbawa yitade en koye men kono kadi e kala saaha amin jiiya natema vidéo ngaji maɗa ha YouTube ɗo cuudata e nder ndiyam elle ma wi ko montage e beete aɗa jangguide gueɗe kala sudde dow e sudde nder ndiyam guila e battoje hay goɗɗum holko mbawɗa laɓɓitanande min hen Oumar Ay Kon Dia. Seydi Sarr moƴƴere Allah e maɗa e ngal ɗon namdal kadi batgal fayida machallah eyyi so tawi en goni soudeur industriel woni soudeur professionnel mo ganduɗa hoorema hande ko rendinoɓe ndiyam e courant jaada hen ha jettanma nder bundi nder ndiyam mudda e ɓoggol courant nawa ene cuudoya hewɓe so jiino mboɗo waɗa ɗum kawet mbiyata mataw ko montage kono wona montage alhamdulillah ko gandal tubakoɓe ngal jangguɗen kadi ngal jangguineɗen kadi ngal jiɗɗen kadi jangguinde dendagal ɓiɗɗo jiɗɗo janggude hen en jeehi hen noon ha Mauritanie toon to Nouadhibou en naati kadi e batoje en muute ndiyam kadi en cuudi batoje ganduɗa hoorema ko ñamtiɗe e nder ndiyam wonno eɗen gandi ko jamdi selli ko foof ndiyam gueej ko lamdam en yawri ɗumen nam eɗen kuɓɓita ɗeɗon jamɗe eɗen mbatta hen jamɗe kesa pul eɗen cuutto ɗumen nam kadi taw ganduɗa hoorema ko soudure e nder ndiyam ɗum ɗon ene woodi kadi eɗen mbaɗa ɗum alhamdulillah kadi eɗen jiiɗi jangguinde ɗum kala kadi jiɗɗo janggude hen haɗani en noon ruttitade guila hoore saabu kala soudure fuɗɗori ko soudeur mo gandanɗa hoorema ko métallique so tawi en garti soudeur métallique mbiyeten ko soudeur baafe soudeur grille soudeur rampeluji escalier soudeur étagère uji soudeur palanteje fof nanɗon ko e nder hen noon mbawɗen wiide menuiserie e nder entreprise o wonande hande kala jiɗɗo ligganede ko fati e ɗeɗon dame kala jiɗɗo ligganede ko fati e ɗeɗon palanteje kala hande mo gandanɗa hoorema ene maahi huɓere muɗum ha wurti ala ko heddinimo sona dame e palanteje e gueriji ɗe gandanɗa hoorema gam yidde jokkidde huɓerde e ŋarɗinde ɗumen nam on eɗen mbawi wiide eɗen bertimo junggo eɗen bismimo e nder entreprise o
nde arata wadde colobre e nder entreprise o yewtide entreprise o ƴeewa yidde makko kam ne ƴeewa waɗandemo ko yiɗi ko beele kadi golle makko ene ndewna e lawol wadde ko eɗen mbaɗa ɗumenam eɗen liggo ɗumenam entreprise o ne yaaji meccal gan gandanɗa hoorema guila plombier huɓere nde foof guila électricité huɓere nde foof guila baafe huɓere nde foof ha e maadi huɓere nde foof hande entreprise o ene waɗa ɗumenam saabu eɗen jokkodiri e maçonŋeɓe ɓe gandanɗa hoorema ko ingénieur uji mawɗi ɗi gandanɗa hoorema gaari yidde jokkodirde entreprise o gam ko fati e maadi hande neɗɗo ne wawi wiide min de mi suwa yettade to mboɗo sohla baafe e palanteje kono mboɗo jogui terrain am mboɗo yiiɗimo mahde o yaltina plan makko o wiya plan am neni ko ni plan o yaari o saaha entreprise o waɗanamo devis fewnanamo devis makko andinamo ko naggam e jamɗe naggam e ciment naggam e leydi wawi wortade huɓere nde ɓe kalda haaɓe paara so tawi ɓe dakkodiri on tuma ingénieur ji jaaha daara huɓere nde noon wawata darorade e holso nde darima noon nde wawata sellirde taw gandanɗa hoorema so nde darima nde hewata petti nde yawata fettude nde yawata yande foof muɗum e fondement o holno fewirta e holno fondement waɗirte fondé saabu wone nokkuji mbaɗi lamɗam so tawi fondement no waɗi il faut ingénieur uji gara ganda oɗo fondement holko foti sakkede e less makko taw lamɗam ɗam wawata ñamde mur o wawata huɓɓide ɓalal ngal eko way noon ɗum ɗon foof hande entreprise o ene gollo ɗumen omo wawi fuɗɗade huɓere guila e afdi muɗum tan ha yettanima peinture foof taw ko entreprise o golloto ɗumenam saabu mo rendini mecce ɗe foof te ɗeɗon mecce foof eɗen jiiɗi liggo ɗumenam taw ko ɓiɓɓe men ɓesguji meɗen miñiraɓe meɗen ha e mawniraɓe meɗen jiɗɗo jokkodirde entreprise o foof kadi ha joni bisimilla muɗum Seydi Sall. ɗum noon musidɓe tedduɓe gonɗo e mahde huɓere mum gonɗo e wadde ɓalal min mir joguiɗo gueɗe mum ɗe yiiɗi wadde kala ko fate jamdi so tawi a jokkodire Oumar Aykon Dia ene gasa keeɓa hen ko laaɓi nde tawno ko kumpitiɗo meccal mum no fewi kono sikki ala eɗen tawiɗo e ɓundu gaweje ɗe ɓendi ñebbe ɗe ɓendi guerte ɗe ɓendi weeyo ngo ne weeli jawdi ndi ne oora rewɓe fulɓe ɓe ne tambi ɓirdude ene ɓira musidɓe tedduɓe Oumar Aykon Dia nde bakkiɗa sang ma aɗa jangga meccal e nder oɗo henna société gam yidde wonde suudor ngana hono hande cuudowo e ndiyam no cuudirta ni mbete ɗo jangguɗa meccal ɗo a jangguidi ɗon e sukkaɓe men fulɓe ɗoftodirɗa mumen walla ala a teskima ko an tan goto woni hen jeewaɗo. Seydi Sar ngal ɗo namdal pattam lamiwal sahani mbaɗami formation gam yiilade seedan fagal timmugal hollirde tigui rigui mi yettima woni e niveau on saaha mboɗo wawi wiide mi yewama hen no fewi saabu oɗon tuma centre mo gonɗomo e mawnude e yajje mi yiyani hen ɓe pullo mbiyo mbimi walla mbiyo mbimami mboɗo wawi wiide komi goto hen oɗon saaha wasata noon o saaha mo gonɗen taw woɓɓe tawti en kono e nder meccal nde jangganoɗen ngal en jiyani hen moɗo wiye jagguɗo o fotga ala koye nder ɗemɗe goɗɗe waɗino en choc musino en no fewi ha yettinimo en woni e nokku mo gandanɗa hoorema holko saabi fotine yimɓe fodɓe ni temedde neɗɗo so tawi eero yoni yimɓe ne jalta a yiyata hen foof biyo mbimi walla mbimami walla jaam waali walla jaam weeti elle enen en jiiɗa mecce elle enen en ganda mecce musino kam ha yetti e nokku kono haɗani kam ndardede o pullo ko waɗata ngal ɗo meccal ndardede holko oɗo pullo andi e ngal ɗo meccal kono alhamdulillahi rabbil alamina yidde meɗen e andude meccal ngal hokki en ɓernde jokkude lappol ngol en meeɗa hen woppude hay saaha goto en meeɗa hen découragé ade hay saaha goto alhamdulillah en jiino hen caɗele noon kam kono eɗen jetta Allah saabu ko pulare wiide ko lawol belgol foof wasata wadde perguitte noon ko muñal tan ko perguitteɗa fo e musde andu to paaɗa to so tawi ina woni hakkille ma tan perguitte ɗe musatama noon ko yettere Allah.
pergituɗe Moussata ɗum nan ko yettere Allah ceerno Malay Kondia yewtere men ari e ñawlude hettiyankoɗe Ayaw Weltare TV siftinde on oɗon ketto yewtere mon buuɗaliru mede eɗen goɓaɗo hen bongal subaka ɗo e ɓundu namdal men gam uddude yewtere men jaññonɗa en hen no fewi ceerno Malay Kondia oɗo saaha mo gonɗen eɗen gandi jamdi nana jogori foltade leggal saabu kala ko leggal gollotono hanki jamdi nana gollo ɗum ha yooɗa hande ko wayno salon ngaji batteɗi hande nder salon ngaji meɗen ko wayno hande salon coiffure uji ko wayno woni bureau ji ko wayno hande ɗo almuwar wonanno ko wayno hande moftirde yoga e nokkuji foof hande wattama jamde tenni siwlisi ne fewi ene yaade e jamanu oɗo saaha holko mbawɗa tongande en tan e gueɗe ɗe kala mbadda en konngol ma mbaynigo ɗacca en kadi tongode ma e yimɓe mbawa hebdema Oumar Ay Kondia. Seydi Sara mo jaralema ya wurcella ko juuti e ngal ɗo namdal kadi machallah waɗi fayida no fewi eyyi hande o eɗen mbawi wiide jamdi foltima leggal nokkuji towɗi saabu wonto leggal wawa ɓoyde wonto leggal wawa wuurde sababude wasde wawde ɗum jogade teddedi guila fotoyaji no mbiruɗen ni saabu hande hay leecce hande en jii wone leecce ko jamɗe te foof entreprise o ne liggo ɗum wone fotoyaji ɗi ganduɗa hoorema hande ko jamɗe to leggal ngal fonno wonno ko jamɗe mbatteɗo remplacé rutto kadi muule waɗene tusi sa ari sa jooɗima hen tan a weltoto guila e table uji à manger foof fewne taw ganduɗa hoorema kadi ko jamɗe fewnira sa yi tan ene garɗani hoore mum ɗum ɗo foof kadi entreprise o ne gollo kadi ruttade caggal seeɗa wonno wadde mon valeur kanko entreprise o Bolumbal fabrication menuiserie et industrie ko entreprise mo ganduɗa hoorema jaajɗo gollorɗe jaajɗo métier ɗum tagui en deewi gueɗel ngal ganduɗa hoorema kadi ko banguel importance ko fati e jangde ko fati kadi e table uji ban école ganduɗa hoorema eɗen pewna ɗum hay ngol ɗo lawol meɗen murten cakkitigol wonno entreprise men o ko entreprise international kala alhamdulillahi kayitaji ɗi dokkaɗen foof fati entreprise o ko kayitaji international kala to yiiɗi liggoyade omo wawi liggoyade toon wona entreprise national kaɗɗo e nder leydi Sénégal ala ko entreprise international omo wawi yaade ɗo ha to weela kala liggoyade to dañi ligguey foof omo wawi yaade toon o liggo ɓe weela nawde e yaadude foof omo wawi yadude mumen kadi o liggoyo toon ko fate table uji ban école entreprise o ne waɗa ɗum saabu lawol meɗen cakkitigol Mauritanie en pewni toon 2733 woni ujunnaji ɗiɗi e temedde jeeɗiɗi e capantati e tati table ban école ɗi ganduɗa hoorema koko jokkodiri wondude ban o to sukaɓe jotto table ngal to pawde cahier mabɓe créji mabɓe dow o waɗe mangue woni leggal toɓe jottoɗo waɗe manguel woni leggal to ɓarto waɗe manguel woni leggal ko hetti ko foof noon taw ko jamdi taw kadi koko jokkodira ɗum kadi ganduɗa hoorema entreprise o ne fewna ɗumen noon guila e table uji ɗi ganduɗa hoorema to pawi to ordinateur uji e foof muɗum foof kadi entreprise o ne fewna ɗum guila kadi étagère uji taw ko jamɗe gam to wawi fawetede defte to wawi fawetede kadi e meuble uji fofoof kadi entreprise o kadi ene gollo ɗumen gam yidde garɗinde école kala ko entreprise kala ko école o ene sohla entreprise o no gollo ɗumen nam gam yidde garɗinandemo ɗeɗon gueɗe foof ɗum noon Seydi Sarr ko fati hande e tongode meɗen so tawi ko ɗo e leydi Sénégal saabu eɗen mbayde base meɗen ko hakkude Dakar e Thiés mais base mo ganduɗa hoorema mo mbaɗɗen jooɗorde tigui rigui ko toon to Thiés inchallahu rabbi kala jokkodirɗo e meɗen kala kadi jiɗɗo ligganede kala kadi jiɗɗo janggude métier ɗe ene wawi jokkodirde e men e ɗeɗo tongode woni numéro meɗen Sénégal ko 77 423 19 65 77 423 19 65 ɗon woni base gollorgal meɗen ko fate centre de formation kadi ko ɗon e Thiés kono ko centre de mo ganduɗa hoorema ko centre provisoire mo ganduɗa hoorema baɗaɗo ɗon tan pour l'instant pour ɗo e Dumunna kono ko centre mo ganduɗa hoorema jooɗoytoɗo jonde muɗum Fattam Lamire toon to heble sukaɓe Afrique toon to Kidira
sabu kala ko mbawɗen janguinde e mbawɗen andinde jiɗɗen ko jangguinoyde ɗumenam e andinoyde ɗumenam e inde heblo sukaɓe Afrique. Sabu hoto jejjiten Oumar Aykon Dia ko goto e jaale, ko goto e almubɓe, ko goto e hatanteɓe heblo sukaɓe Afrique, erotoɗo dendagal bandiraɓe kadi nde garata kadi tawta heblo sukaɓe Afrique, guila e mawɓe, guila e sukaɓe, guila e rewɓe, guila e worɓe, yo tawti heblo sukaɓe Afrique. Waɗa centre meɗen de formation jangguinowo métier o, ganden base makko ko heblo sukaɓe Afrique toon to Kidira, to mbawɗen darnude calɗi jangguirde makko foof hande e nder leydi Sénégal, ganden ko provisoire. So tawi ko numéro meɗen tonggode banggue Mauritanie, saabu eɗen jogui toon yimɓe jokkodiroɓe e meɗen kala e saaha gam yidde liggodirde e meɗen, eɗen mbawi wiide numéro kamne ko 41 64 57 82, caggal nde mbaɗa indicatif o 00 222 41 64 57 82. on numéro kadi ene waɗi WhatsApp, kono o saaha joni sa noddi numéro direct heɓata, kono sa neldi hen numéro o, sa neldi hen message WhatsApp ma jokkodir meɗen Bowlumbal Fabrication. Sa yeehi kadi Facebook, sa tapi Bowlumbal Fabrication ma yi kadi Bowlumbal, ma yi kadi entreprise o. Sa yeehi kadi banggue YouTube kadi ma yi toon Bowlumbal Fabrication, ma yi toon vidéo ji muɗum, ma yi toon nate muɗum, ma yi toon dendagal ko Bowlumbal ina gollo. ɗum noon Seydi Sara, majjere Allah e maɗa yawur cella ko juuti, a jarama. musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe, yewtere men buuɗaliru mede siftinde on koɗo men hande wonno ko Oumar Aykon Dia, goto e dilloɓe e feddeɓe sukaɓe Afrique, joom karallagal to banggue jamɗe. En nani ko haali ko suka jiɗɗo wonde, jiɗɗo kadi tabitinde sukaɓe men ko fate banggue mecce. ɗum noon kala jiɗɗo jokkodirde e makko 00 221 77 423 19 65 mbawa jokkodirde Oumar Aykon Dia. ɗum noon musidɓe tedduɓe, so buuɗaliru men nde feeri feeñe windere feeña ɓattake, bindaɗo gandal nde tawno ko meccal musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr, ketkimala kijjam, yo jaam Allah ñallane musidɓe tedduɓe.